sila kala wade sango maya wakani inavela ande joten do ko jane sa mise Nelson Mandela sabu itu hashtag mi joten 1918 kulu hakille meden arakadi et l'an 2013 jeudi le 4 12 mois 21 heures jeunesse enen en gari halde hande golle Nelson Mandela hande no enen mbawi wiide hande enen mbawi wiide ñalgu menen o vendredi le 13 deuxième mois l'an 2013 yo Allah yurmo Nelson Mandela ya hoɗum o juuɗe keɓɓo Mandela kaga juuɗe moƴƴe e musidɗo men on kadi journaliste ene jooɗi ko giɗo meɗen en taccidi e muɗum inchallah kala ɗan mi se Samba Pam e giɗam kadi ko kemi haalde e bandaji Diallo Saydou Mamoudou jeeya kono wiye Agris o pullo ina ganduɗa ɗo fof ina woodi ujunnaje temedere e dammuwol ko salmina ɗum e giɗam kadi ndeysan mo ganduɗa ko gorko jasarnajo ɗum yejjita kala ɗo mi se Guelle Mamadou seydi sam e ɓiɗɗo meɗen kadi ko jaalal hollu mbalirike bo sanina baren sano baren bani saga Haruna ene jogui guitare on ɗiyam Camel ina waɗa ɗo lycée national e ɗi amen kadi Diallo Demba Yero ko luggoyre jeeya woto cuuɗi Fulaɓe e ɓiyen kadi Ba Samba Amadou e goɗɗo leɓol no ɓe mbaɗi ɗum e inde lycée Nelson Mandela hay mbiyen Nelson Mandela Wuro Ba noddirteɗo Madi Ba jibinaɗo wuuro wiyetego Kulu 1918 monsieur Samba Ba bisimilla aɗa jogui haala journaliste international Macamel kita Mandela,
kadi wala fa dina wala hakku be sina jamal keda sina jamal keda ni bandira be ko be nan no be ko be jodi be nan ko be ngara jona so be so kam na be tan timula wala ko tagi ha ko sa be yoni tan ha mi da ko tan be wala ko ko jaba be mandala le bol taw na har ma ko tan heri dum jurnalist international aja nama misi sama pang sabu dan gandi so inama de jibina terde mudum gardi ina rewe buj ay misi len son mandela hande de balde o ini ma jenis bur buro go damina ki angadi artude artude o tindi makulu ari woni len son mandela wa ini ma jenis tindi makulu eden jogi fadeji di kadden abinde misi len son mandela sabulen son mandela ina andira gorko jam ko ya kala ko mada sayar nako gonga si to ni mu dari ko boyo ko gonga te wona jamba ko gonga te kadi ndesa mon gonga ko kadi ko gonga te wona kewdo gacci ko gonga te kadi ba yidele nyol mudum yida demgal mo te di nanguru mudum do fo ko gonga kadi ko gonga te way wonde islamiyanke ko gonga woni ne ande wallahi kundu ala ne ande so gori tan safata Nelson Mandela ko ina wadi ne ande ari fini ko Nelson Mandela ko ina wadi ne ande ala sago kalen president meden misa Abdulaziz president mo ganduda ande sano golli leydi Mauritanie sabu kala ko bada ande sano dine lawdo ma jonta Mohamed Abdulaziz o wadi inde makko ko president miskine lafti sabu wadi bitikaji di ganduda ko bitikaji miskine o wadi godorangaji o waɗani en couraji solaire o waɗi potindago e leydi Mauritanie kala fenade nde san waɗande tawi jiɗotinani ɓari woni saɗa jara aɗono neɗɗo ma baɗɗo ko moƴƴi kala ko yimɓeɓe kawri tan nde san nayi hen kanko Abdoulaziz ɓi o hawrito hen e Mamoudou kadi gogorna o fo eɗen beltinoma e miñiraɗo men tedduɗo ba Bouye Demba Samba e heriɓe kadi ndeysan ko wayno fof Adama Horen Diallo Dieynaba Abdoul ɓeɗo fof ndeysan a jiɗi leydi ndi alay saago noon so fulago joɗamaɓe kaale mise Nelson Mandela addi ha mbiɗen Nelson Mandela ko pullo e ardi koko Nelson Mandela woni gongante ko hanki meɗen pullo haali finkotama ko mbiɗen Nelson Mandela ko pullo Nelson Mandela ko jamba pullo no andira jamba rek Nelson Mandela ko joom gacce ina andira Nelson Mandela hewde gacce saabu sawana joom gacce a jogata ko ina andira kadi o nande pullo ngam kommoɗo emo andira wonde pullo yiɗi pour makko ene andira kadi wonde pullo Nelson Mandela rewanno koye nayyi omo andira kadi wonde pullo wiyete inde pullo Madiba o jibina ko wuro wiyetengo musidɗo ba jamal geɗa tawi en kettima e lengoɗa ko simmade dunino guite ɗumnagi ɓeɗe so jumani ko leydi ɗe peɗetinɗugal so tawi teyi mbaɗa ko e simmade e deke tawi aɗa simmade ina wawi timmuɗa ko ɓiyetuɗa on haalaen seeɗa tuɗamo Nelson Mandela ina andirano ndeysan gorko jambaro gila koccu belle ko gorko fiddunoɗo o waɗi gaynako o woni karateka eɗen gandi kadi o woni gorko waɗeteɗo kursiɗo dow ɗum o woni gorko jambar mo fiddo hay so haali janggo kawren nokkumani hay so neɗɗo leeli ko ɗon tawata Nelson Mandela sinne jaren Mandela e ndeka noon alay saago ganden Nelson Mandela wonno foti sabu so golle mawnani haala mawnata golle gaddoto kono ko haala wattinto waɗi noon Nelson Mandela hande eɗen gandi ɗe balɗe o wayni ma jenis ɓuur e yaade kulu alay saago ndeysan gabbinen mo golle makko de ɗum ɗo fof wona en manoɓe mo de koko waɗi tan jiide e joni noon nde weltinan ɗo ba siley ba Abdoul Siley Ndamari woni ko France waɗi ko golle worɓe alay saago mi miijo o gorko ɓuuru bari Samba Demba bari ɓe Birama Jinare ɓe gawtita e gaari Baramat Alpha Kahen ɓe
ko mbiɗa ko wirnaji men eɗen miijoɗo kadi ndeysan suka e meɗen wonɓe to e leydi Angola ɓe ganduɗa ko wonɓe jabareɓe Alassane Saydou Bolli José Kara Jeya Jawma Baɗali Jeeme ɓeɗo fof eɗen jara ɗumen kam kadi e golle miselan so Mandela o wuuri ha maayi o fittani aaji o wuuri ha o maayi o haɗani o wuuri ha o maayi o hulani ene ka noon enen en mbiyata ala ko Nelson Mandela waɗanani en ala ko waɗani en mbaɗanta ɗum misik Nelson Mandela waɗani en ha heewi sabu so neɗɗo teddini hoore muɗum teddini ɗum batuguru muɗum teddini leñol ɗum kala doole jogui golle Nelson Mandela ñaganoɗen mo Allah yo Allah yummo oya gonko yo Allah wanmo ɓuure muɗum wallahi mi ari jeunesse ɓuuru jaadi mi ari Afrique du Sud mi ari Mozambique mi ari Zambie mi ari duuɗe meɗen kadi wiyetede DC ɗum wisaji mum naɗo passeport men mi ari duuɗe wiyetede Kenya ngam notoyade Mamadou Bakary Moussa nodirteɗo ndeka noon innama ade en gandi fulɓe no keewi e nder leydi Afrique du Sud sabu ɗo won ɗo ina waɗi guure biyeteɗe bum walla filis ko guure fulɓe gandani ha ɗo jibinaɗo kulu Nelson Mandela ko pullo laaɓɗo ko ko ɓawa yettede ko ɗum woni Madi Ba e makko no keewi e nder fulɓe ko wayno Madi Ba oɗo suka joni keɗɗo cagalam ba makko mawɗo wiyete ko Madi Ba fulaɓe minen ko dillu boyre laydi minen minen mamiraɓe men tawta ko boɗajo wiyete ko Madi Ba sen kaali heɓa ina heewi ɗeɗo inde nder Diallo Daouda Hammadi noon ɗiɗo meɗen naati e Diallo Daouda Haruna kadi e musidɓe meɗen mi yiɗa e men eɗen poti rokkede inde maɓɓe beela kaalen inde maɓɓe ɓe naati noon ɓeɗo fof ko yimɓe meɗen ndesan feccere wonkeji meɗen nde wonɓe kadi daraniɓe pulaɓe Nelson Mandela en 2013 miijo ɗum 1918 miijo ɗen en 2003 walla mbiyen l'an 2013 jeudi le 21 c'est le 4 21 heures o yalti aduna jenis o waynima noon o suwa yottade yaade ɗo nokku ɗo jeeyaɗo pour en gabo Nelson Mandela gabinen ɗum kam golle muɗum ay ko golle gadoto kono wallay ko haala watte golle gadoto ko haala watte to journaliste international bisimilla teskima hakkunde ɗo walla men Afrique bange wonɗo ujunaji ɗo e meɗen on ko saabi hakkunde sidde e namsata ramoɗo e musal may wuɗo joɗoɗa rami ma hakkille ma aɗa duɗo neɗɗo waɗa waɗata ɗum jumne ma walla belle ko gonga Seydou Ba andi sa woni aduna ko gadduɗa ko Diallo gadduɗa min Allah feccimi ko worɓe joom waɗi noon sa felliti feccade worɓe joom ñalaɗen ko aɗamin a miijoto e nege miijoɗa nangue miijoɗa ɗom miijoɗa hen hay bare min Allah feccimi ko worɓe jaware ko joguiɓe ñalaɗe sabu so woni ɗum mi miijoto Balla Mamoudou Diaba Ali Goto oɗaɓe jeeya hen mi joɓa koli sigui dembana goto yaala ɗo fulɓe jeeyi jeeya ko nokkude wiye wiide cimi e ko worɓe ɓe taccinmi kala ɗate e so Saydou Sy lere goto sukaɓe sannaraɓe seeɗa hay Saydou Sy o yalti aduna ko mercredi 23 février 93 ɗiɗere ñalawma
yaade noon koye worɓe ɓe ngannduɗaa ɓe jarata keeci sabu ñande Diallo albarka ñande tiis albarka ñande koye ko ɓeele albarka ñande ko mani fa albarka ñande kaayi albarka ñande keedi ñande mo Diallo amadi e wayni o ari galle makko ni ko caɓel geɗa woni jaltumi ta noon ngela bayraare ha kala o tan ñande mbasama waɗiri wayni albarka noon dirti soya ko ñande mo so saydi ko wayni ñande so mbawi koyni jaam soya albarka gela woto yaade bisimilla seydi ba di jalan apa? Nanti kaso ma wala gejele di jure ma ko ma ko no ka se jegi de balle di jengo balle jengo non chagal de wo ita ne ni be ma wala ko bi kaso di mondi wallahi ko gonga kala sabo wada mo fini son ferme duuɓi sappo e jeetati e kaso no dirte ko fuurɗo wonno noon kono noon o yalti o waɗa nano eɗen nganndi Diallo Dawda Hamoud Diallo jeeri tiwalli waɗi gelsiri dewa sowala jeguma mbaɗɗa seydi Diallo e minen ba caɓel geɗa bisimilla sa woni e baadi e téléphonal minen ɗum non jamdi tan joni jamdi ɗi Diallo Dawda ene di min bemi yiɗamo toujours o wi saɗa arno accor wata Diallo Saydou Mamoudou Agris Dieng ujunnaje temedere nani salminano ma mbaragu ma jawɗine naɗa arno accor kala ɗo pièce oto ma boni dar ɗon telfina Diallo jeeri tiwalli wali gasiri tawat sawala joni komin calmodiri ko a sai sini mi sai sani mara joni mi ƴewani mara jo ndeysan e ceede sai tan kala Diallo jeeri tiwalli wali gasiri tawat ay kala ko nayi debi anden so Mandela la 2013 eɗen nganndi Nelson Mandela nde o yalti adi ko nde woni duuɓi sappo e ɗiɗi e kaso yayum makko maayi o ko yiɗi hawroyde hen ɓe mbi so wonaɗa wonko politique wimata on ko hanga ñadum seeɗa o yana e makko wata nder kaso eɗen nganndi kadi ñande o natata oɗo finition bonɗo adi tawoydemo toon nde sali setade fenade wonko biyeteɗo ar bellude Hamadele Sharadi tawi mo toon defa bekki e woɗɓe fof tawi toon ni sele Diallo Saydou Ama Saydou woy ba camel geɗa temedde joyi nani bisimilla leydi dimmo moƴo Diallo Dawda Hamady Diallo jeeri tiwalli maali gasiri dewal sawalama pullo mo kurata ujunnaji joyi nani ba camel geɗa no mbinomamin tan bisimilla ma sa ari enen gondi ñaɗananmi ɗo ɓeydi kalanmi pullo waɗi ko fak sécurité ɗi ujunnaji sappo ɓe kaɓani no ɗidde haade min ko cuuti ko relina hani a taw ñalande ila ñalande weeɓani sabu de mama wiyata ndimnage de wona e poos neɗɗo ittata sooɗa o ñakke cakke jalle gayi jaji ɓawlaji kamete nden noon pullo heɓiɗinaga nan Nelson Mandela jaga ma Tidiane a tawi ɓuuri temedde joyinani batamel ɓe bisimilla ma no waktu nan Mandela l'an 2013 eɗen nganndi kadi monsieur Nelson Mandela o laami leydi ndi o waɗi ko foti dawde wonande ɓe goto o ƴefti o waɗi ɗum premier ministre en nganndi noon wonko Nelson Mandela golli alay sago kaalo bari Seydi Djiba en jejjitan ɗum e bari Binta Djiba e bari Penda Djiba e ko giɗo men o tan toujours o pullo no heewi waddude men albarka Alkumar Demba Seydi Anbo andani e feere e joni noon ina woodi wonɓe hey kamɓe jiidume kaago mo fuɓɓe rewoɓe nayyi ɓe gollani kam adi noddudemi ko suka e meɗen beelel gelleje
nde yettiimi nde galle Dabel naaɓe ngonɗon Masam Hamadi Fati e nde jottiimi gorko Dabel naajo Jabel Geɗa mbimi na ɓoyɗo de to mi ñayno enen woni ɗo ha yimɓe ma Masamba Hamadi Fati ba kiliga mulle ba kiife cukel ba Samba Iliman ndi ɗeɗo kolte nayi so hiiri a hollete ba Seka Hamadi Fati noddi kam ɗo e téléphone yoɓe kolle ujunnaje nogas nani ko ɓoɗɗum Bilal Birama Jinare ɓe gawtida e ngal ujunere nani ba jam en ɗon noon woni yeehi nokkuna wiye kollalel to gorko Jalal ko kadi Samba Dulo bayla noddeteɗo fof nden jottimi noon on wonde sey makko ɓe tawi ɓe mbaɗi miɗo galle fiyamde tati pelmi jaw Haruna Turiɗo o yimino wi sa ari ɗo maɓe fof enen gaddodir tamin poɗo o nayi mi nder nayi holli kam nayi gol nani ujunnaje nogas kamɓe ɗiɗo fof hayɓe jali min naatti galle o Samba Dulo bayla mi rokkima ñale nayi e mi jiraɗo tedduɗo jinake bayla mi waɗanima hen gaari tadiri balla kala ba Ismaila Fakuru Seni mi rokkima tadiri ba Samba Sow Samba Yero Dial mi rokkima gaari kala ujunnaje sappo nani ko ba Samba Gaynako mi rokkima gaari kala ba cameɗɗe gorko kanel laaɗo o ali mi rokkima gaari tadiri ba caɓel Geɗa bisimilla ɗo woni kollal ñande mum noon mi fini yaade Saboure kalata mami koko worɓe ɓaari woni ko worɓe kaleten ɗo golle ay gaɗodirimi ko basidi gati caɓel Geɗa ndi ko haalnimi wimi ala mi tawɗa ko nayi woni kono enen ɓe senke nayi ɗi natiri waɗa hiraɗo o inan nayi ɗi kala ko jiɗɗa ɓe fawi hen ara ujunnaje capantati nani ko ɓe so Demba Farou Diallo mi salminiɓe nayi ɗi ha naata galle naɓe galle mi rokkima ujunde duuɓi sappo ayi tan kalɗo kami ɗum so Penda Baro mi rokkima ujunnaje nogas mi rokkima téléphone fixe min gandinma a naati Samba ɗon tan mi bari faati pullaji ujunnaje nogas nani bisimilla nden pullajo jangguɗo ha woni jangguinowo e hitande ko woni mo deppu Mandela e Seydi Fa il faut kala e sabu kutinɗiɗen ɗo koye gorko jambaɗo ganduɗo Allah sabu so neɗɗo gonɗini Allah huwata kala gonɗinani Allah Saidi mbiyani ko dañi ko hay goto dañani ardi fof feccana hen no Allah qawluhu taala inna Allah ko joom adana o adanama hunde nde weeɓani sabu en kaali kala koɗa golla woni tiitonde muɗum gonga woni kala komo golata tiitonde muɗum gonga ami yiide sane kili garasi foko ɗon e sabu e bari
Idrissa Badji ɓe fulɓe kolli kam nayi mi arti galle mbanɗuɗo ko jamma goto mi heɓi nelal gorko kontoro so Moussa Alé Coumbadio nokkune wiye masilgue ko camel gueɗade mbi wallahi o yimɓe fanna masilgue o indi ɗon lewru ha tarto mo ɓuuri kura kuɓaone mel ay mi fini mi dawani masilgue mi ari sey bako ɗon kemmi andanede lawol mi yaade capaɗo goɗɗo nde wiye sekna ɗon je on kolimi lawol ñande jiiɗi me pullo aussi seftiji jamel gueɗa mbimi nam capantati ujunere nani ko salminano mi rokkima wi gueddi kingue ñande hiɗade ma gaari waɗanima ɓoggol ujunaje temedde on noon mawɗo gorko ari yettimi aleykum maɗi jamel gueɗa an wayi leydi mbara wona kadi gimmata ɗum mi seedi so mi ɓoyi mi attanta ɗon gokatani Samba Alel dari yeeso ina sappo nani on toon Bilal Birama jinare ɓenge wasita e ngaari Diallo Mariama mi rokkima ɓesgue mi rokkima ujunnaje capanɗe e gorko jalalo ba Isaka Haruna gorko jalalo ba camel gueɗa ujunere koye to inde kadi katanda leñol gorko jalalo woni tegel laba tegel lay muya tegel lay bane tegel la ɓeɗo jeegomo jalalo ina hani mbiyata gorko jalalo ila kalɗene téléphone iɗan 16 heures maminade galle se Mandela tinnoɗen enen caggal Mandela kala ko neɗɗo woni aduna yo yiɗi ɗemgal mo yiɗa ngol balejo boɗejo ɗuɗi tan ko golle mi haalanima ɗum ko masilgue waɗi ayi Oumar Ali Samba Fari ko eɗen gandi cagarajo seeɗa on noti min jiɗide ko andindema Saydou ma yani camel gueɗa mi rokkima ɗiɗi guila o maji fa o ten ko waɗimo ko ujunaje sappo ɗum woni am mbawi on waktu noon mi heeɓi téléphone ba Abdoulaye tentanmo jogade kam camel gueɗa téléphone ya to yettono galle to koye denɗam wiya baba mo holla tadir ɗum no gasɗo a jarama camel gueɗa mi rokkima gaari Mandela maayi hettade bisimilla ba tigi tigi Mandela mo ma ko an wi ma jogida maayi hettade on kewi ko fude ko fude ko ko maayi baade tawi en kali na so Mandela ali ko fulo ko bidale wallahi ali ko fulo ko dagal ali ko fulo sabu ne dagal makko ali ko fulo sabu aadi makko ali kadi ko fulo sabu ko jogo e kadi fof gonga e makko cagal nande ase makko ni ase fulo ko mi amani makko ni ko hawri don e leydi e bibi adama ton ko wadde sik ha joni bele an aɗa sikki ma walla aɗa jogui jot bele hande aduna ono worni won dara kamɓe Mandela walla on wawa walla kay ala borom kono bele aɗa jogui jot walla kada dara e aɗa andi haɗi miijo wonnude hunde tan ko hoddiri kala ko Allah wela waɗa e joni ɓaari ko Allah addi leson Mandela Allah na wawi addi ɗum ɗum Allah adda hono makko kono enen ƴettaminaki sabu mi sele fo Mandela ñande o nanga nde ñande tribunal makko ina waɗa andi kanko o waɗano façon kadi gurna makko o aduna waɗi intervention ɓe mbi en son Mandela joni ɓaari an fewji kew andi o fewji hade mawne ɗo e Maroc o woni ɗo guerre makko gonɗo o ɓuri fewji ɗum ko dowla Guinée omo ardi fedde makko ndeyaɗani keji nde appartement nde o arte leydi e nde o wiya teep o yimiɗa haala e leydi e jattam hayso ko ƴiƴam ɗam ɗo lawtorama godora ñaaji e nder Afrique
woni ha sinno ko bombi heddi Afrique disa mayu to oɗo ay jomiraɗo joom ɓuure wonde kaso hawo maya o yaltinaɗo o woni persina ay kulo sinno kulo ina haɗa mayde neɗɗo hula kulo haɗata mayde sinno ɗen ɗiɗen leydi men wonden ɗo boɗejo e ɓalejo